En puɗɗoriima innde Geno, Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule nelaaɗo makko o, nelaaɗo e men yettini haydara ŋakkinaani. Nelaaɗo men mo njamirɗen yen njuul e kala sahaa. En njetti jinnaaɓe men, neene e baaba, wonɓe sabaabu garal men e o aduna. En njetti seernaaɓe men ardiiɓe en to bannge diine e ardiiɓe en to bannge aada. En njetti, en nduwaniima denndaangal mawɓe ɗe pelle, udditɓe ɗe pelle, ɗe pinɗen fof, eɗen ƴooga heen gannde, eɗen naftoro heen. Buuɗal yurmeende so ferii feeñi, feeñe nde winndere, tawa ene soomdi e ɓataake, ɓataake buuɗal yurmeende, moni fof ɗuwo e nde yurmeende ngal buuɗal mbele ne naftoro. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrika, denndaangal pelle men, renndooji fulɓe, jam Allah waale mon. Ɓataake buuɗal yurmeende, alarba hannde 28 lewru mbooy hitaande 2018. Buuɗal yurmeende hannde ma naayo e galleeji men, njehen haa e nder cuuɗi men, haa e nder koɗki men, haa e nder galleeji men, hono no keewɗen waɗde kala ñande alarba. Njuurnitoɗen nguurnameeje men, nguurnitoɗen dewle men, njuurnitoɗen needi sukaaɓe men, musidɓam tedduɓe. Nde won noon kala alarba keewɗen haalde ko faati e nguurndam galleeji ɗi. Sen kaali nguurndam dawleeji ɗi, galleeji ɗi woni dewle men, nde won noon fof koye dewle he keɓete. Ɓesngu moƴƴu, mbelemma, barke, leñol, jokkere enɗam, jiidugal, fof heɓoto, musidɓam tedduɓe, koye dewle he. So dewle ɗe moƴƴi, fofof daño heen. So dewle ɗe njiiɓiima seeɗa, walla ɗe metti kadi, musidɓe tedduɓe, fof kadi ene heɓo heen e mette. Nde won noon mawɗo gooto micciyanke o wii, tawa kadi ko kaaloowo ɗemngal tubankoore, o wii, so tawii à la maison ne va pas, rien ne va. O wii tigi neɗɗo so tawii nder galle mum feewaani, haydara alaa ko feewi. Sabu heewi to neɗɗo dawi, o fina tawa, musidɓe tedduɓe, o findaani, o fina tawa galle o findaani. O dawa gollal makko, o ronka gollaade no o yiɗiri. So o yettiima, kala payiɗo e makko yitere mum ene anndi, so tawi ko teskotooɗo, ene anndi oɗo findaani hannde. Ronka kay anndude wol caɗeele o wondi, kono kay ma anndu oɗo ne jogii caɗeele galle, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon, toppitoɗen galleeji ɗi. Nde won noon kadi mawɗo gooto haali, o wi cuuɗi keewɗi, so jamma ari ko jeynge huɓɓata e ɗin cuuɗi. So yii haa wendooga, haa to ngori wiyata "Khayru minan numi", to ngori joggata anndinde yimɓe weeti. Ko ɗoon ƴoƴɓe heewɓe, ɓe rewɓe ɓe, e ɓe worɓe ɓe keewi wisde heen ndiyameeje, taw ko ndiyam salliga, ɓe ñifa, ɓe ñippa jeynge nge, musidɓe tedduɓe, ɓe njalta, ɓe njokkoya haajuuji maɓɓe. En njanngiino deftere wootere, deftere wiyeteende Le Secret de la Vie, woni secret nguurndam. Ko mawɗo gooto, walla mbiyen ko mawɓe ɗiɗo, debbo e gorko, eɓe nguuri duuɓi 90 pawɗe. O wi hay laawol gootol ɓe meeɗa seerde. Woodi namdiɓe mo holko saabi ɓe meeɗa serde hay lawol gotol, holko woni sirru maɓɓe, ko woni secret maɓɓe. O wi woni secret maɓɓe gila ɓe gandotiri ɓe kewani weddade hay dara e galle he, kala ko boni ɓe kewi ko fewnidde. Ɓe meeɗa jogdade ko foti no ceebdi misalal caɗele hakkunde maɓɓe, walla ko foti no mata gawri caɗele hakkunde maɓɓe. Jamma ari ɓe leli ɓe ɗaani tawa ɓe reglani probléme o ha laaɓi. Kala probléme bawɗo wonde hakkunde maɓɓe gila ɓe pamɗi, gila ɓe gandodiri, so yeehi hankkadi ha pooli ndecci, koyɗe ndeeƴi, sukaɓe ɗanima, mawɓe ndecci, so ɓe naati nder suudu maɓɓe ko toon ɓe kewi yewtide, ɓe jewtida e hakkilantagal, tawa hay takkiɗo ɓe nanta ko ɓe kalata. Ɓe kalda jam jam, ɓe kalda hakkilantagal, ɓe jiitodira to caɗele ɗe ngoni, ɓe jerlodira, ɓe jaafodira, ɓe ɓuucodira kadi, musidɓe tedduɓe, ɓe jalda, ɓe darmito seeɗa, ɓe ɗano ko ni ɓe gurdi. Ko yidde wiide, musidɓe tedduɓe, yo yimɓe tinno hay goto hoto moftat mette e ɓernde mum. Nde won noon ala fof ko ɓuri hamnade mettude, moftude mette. Saha fo aɗa yiya ko muusi, aɗa waɗa e ɓernde ma, aɗa mofta. Saha fof aɗa waɗe ko seeɗa ko metti, aɗa mofta. Saha fof bolle puyɗe rendino on, aɗa mofta. Ha waɗa ñalawma goto, bolle puyɗe rendino on, musidɓe tedduɓe, jomum éclata. Ma gorko, ma debbo, laawo, yimɓe fof mbiya ɗum de, gandumi ko bolle puyɗe rendiniɓe, gandumi ɗum fotani sabade caɗele hakkunde maɓɓe. Ɗum fotani sabade cergal hakkunde maɓɓe, tawa ko bolle puyɗeji keewi pawdiri ha natti wonde bolle puyɗe wonti, musidɓe tedduɓe, hunde mawde. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, so caɗele ngari hakkunde debbo e gorko, ha tengti noon an e gorko, tinno so ñalawma jamma, ñalawma o kurɗo, so jamma arti, waɗ inventaire gurdam maɗa, waɗa inventaire gurdam cuddiɗo o, ƴeewa dendagal ko waɗi ko moƴƴi, mantamo hen. Dendagal perguitte jiiɗa omo waɗi, mbasiyoɗamo, mbajoɗamo, mbiyamo yo tinno hoto wattat gueɗe mbaɗe ni, ɗum ɗo fewani, ɗum ɗo ko ni foti wonirde, ɗum ɗo ko ni woniri. Kalda e makko ene wuya no sehil e sehil kaldirta, no giɗo e giɗo kaldirta, musidɓe tedduɓe, tawa kalduɗon ko hakkillaji, on kaldirani ɓernde. An debbo ne mbasa mettinde, mbasa tikkude, nde won noon mono wima ya looto yiɗi ko laaɓa. Teskoɗa ko wima ko, musidɓe tedduɓe, ganda ko wima ko, ganda o yiɗi ko yawano jaam, nde won noon sa wayino jaam ko kanko nafata. Sabu hay sinno ko ɓi président, walla hay sinno ko ɓi almami jama, walla ɓi almami wuuro, so heesi o naati galle, so yalti wiyete ko joom suudu kaari, wiyetake ɓi kaari, wiyete ko joom suudu kaari. Ndeke en gandi so wayno moƴƴi, o joftinte ko joom galle makko, so wayno boni kadi, o joftinte ko joom galle makko. Bandiraɓe rewɓe ne, tinnoɗen son jiye worɓe he ko fewani. Hoto tumminoɗe, hoto tikke, hoto mettine, hoto ndungtoɗeɓe jamma, hoto ndungtoɗeɓe jamma, pijje e maɓɓe, jaldone maɓɓe. Sa yi joom galle ma waɗi ko fewani, wana tinani ni, pijja e mum, jalda e mum, ƴeewa wadde maîtriser hoore ma e maîtriser colère maɗa, mettere maɗa. Ene sikka anda, tawa aɗa andi ɗum ko andi ko, ɗacca ha jamma kalana ɗum e newuya. Dede a waɗi ni nane, dede a yeehi ga nane, dede a nanama ga nane, tinno ɗum ɗo yo ɗani dimo, ɗum ɗo moƴƴani e desɗo, hoto waɗat ni, hoto yahat ga, hoto haalat ni. Gandina jomum, an koye nder galle gonɗa, ko waɗa boowal ko a tini, a tini gila ñalawma, arti e galle ene sikka a tinani, aɗa fijja e mum, aɗa jalda e mum, tawa hirande ne paari, tawa aɗa weeli, aɗa jala. Nde won noon debbo ala fof ko wawa moftude e ɓernde mum, debbo ko maayo, musidɓam tedduɓe. Kalana ɗum e newuya, mbasiyeɗa ɗum e newuya, mbajuɗa ɗum e newuya. So tawi gorko ko joom hakkille, ma artir hakkille mum. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen e laaɓal, tinnoɗen e laaɓal, bandiraɓe rewɓe, tinnoɗen e laaɓal. Tinnoɗen e laaɓal, mbaɗen organisé cuuɗi men, mbaɗen organisé koɗanɗe men. Tinnoɗen usten ñooke ñooke, usten tekke tekke, usten lammo lammo. Usten hebbinde kaake, taw ko kaake tunwuɗe. Usten moftude tekke kewɗe e cuuɗi, taw ko tekke ɗe kutortake. Musidɓe tedduɓe, ñooke ñooke, less leeso, ligge ligge suudu, so mbirtuɗa fof comcine liggi. E dow leeso, so mbirtuɗa fof, so koyniɗa fof, coynoɗa tiwallere comci. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen bandiraɓe rewɓe, ɗum ne dogna gorko e suudu. Suudu ɓuuri moƴƴude ko suudu wona libre. Tawa hay soko mislal saami e nder suudu ma, aɗa wawi ƴurade kocca. Tawa leeso ma to uruɗa fof aɗa wawi lelade, to beleɗa fof aɗa wawi ajjade. Tawa a lelaki e tekke, a lelaki e comci, musidɓe tedduɓe. Nde won noon suudu way kono usine, heewi to gorko jogui haaju yiɗi yaade, o ara e o galle. O tawa debbo ne laaɓi, ene lalliti ha laaɓi, ene looti, ene ñanti. Ene werti suudu ha yooɗi, ene uri suudu ha uri. Musidɓe tedduɓe, ngara jooɗoɗa, gona e lootoyade, nawma ndiyam taarode, gona e lootade. Jalta tawa ne ammiran ma ar barrade maɗa attaye. Ene ɓadinan ma bottari maɗa walla ɗawsin seeɗa ne ɓadin ma. O takko sarama, o usta gaz o ha heddo seeɗa, walla so tawi ko furna, o fawi barrade nde bangge. So barrade nde ɗali, o jippina nde, o waɗa hen sukara, o waɗa hen nana, o ɗacca nde. O takko sarama, omo yewtida e ma, omo fijja e ma, o jalda e maɗa. Ha fodde kene wona waktu walla feccere waktu, o siwa nden barrade lowol, o ammira kadi, o jooɗo ko juuti, musidɓe tedduɓe, o wasa heñorade ataye o. O nanga o gorko, o haɗa gorko yaade. To gorko tolni e makko fof, tawa ene nana e makko dille. To gorko tolni e makko fof, so takkimo fof, tawa hendu welndu ne yana e muɗum. So lemi e suudu fof, en yiya suudu ne laaɓi, en yiya darbuji laaɓɗi ñootaɗi. Musidɓe tedduɓe, saaha fof, hendu cuura e urndu ne yana e mum. Ɗum ɗon, ene junna balɗe gorko, musidɓe tedduɓe, ene moƴƴina dewgal. Wasiya men, caggal mbiɗen laaɓal, yo rewɓe toppito laaɓal, nde wonnoon debbo, mbiɗen ko kañum woni fof. Debbo kadi toppito hoore mum. Debbo toppito hoore mum, mbiɗen debbo ko ngesa, debbo ko jardin. Debbo so toppitima hoore mum, kala nde pinɗa poɗɗa e mum, cikkata mataw ko ñande hen hesɗi e maɗa. Cikkata mataw ko ñande hen yonta e saaha muɗum. Won noon heewi to jiiɗen debbo, taw ko ɓesɗo debbo, taw ko duuɓi kewɗi. Omo toppiti hoore makko, omo toppiti ko ñamata, omo toppiti ko yarata, omo toppiti laaɓal makko. Laaɓal noon wona ɓornade basiŋeji ŋerɗi, wona mawninde misoraji, ala laaɓal ko toppitade laaɓal ɓandu mum, laaɓal galle mum, laaɓal ko ñamete e ko yarete. Hay so wutiyel ma weeɓa, loota ɗum, lonna ɗum ha laaɓa, mbaɗa hen gom ha ƴaɗɗa. Moro ñantuɗa taw ko ñantugal galle, takkuɗa joom galle maɗa, musidɓe tedduɓe, mbaɗa urantiri. Caloɗe nayi winde koye mon. Nde won noon gorko ha duuɓi 80, ha duuɓi 90, gorko ne jogo tuuya e kala saaha. Tuuya noon, ko debbo rokkata joom galle mum tuuya. Ko debbo rokkata joom galle mum tuuya, woni ko wiyete l'attirance. Attirance noon, debbo so welama, ene wawi hokkude gorko mum attirance. Nde won noon, sa rokkani gorko ma attirance, sa renaki ma gorko ma debbo goɗɗo rokku gorko ma attirance boowal. Nde o yalti fof, yitere makko fawo e debbo hono maɗa. Saha ko giƴe, saha ko keccuɗo ma, saha ko mo keccuɗa. Yitere makko fawo e makko, Tawa kala nde o yii on, omo jogo e mum jarabi, omo jogo e mum tuuya. Tawa an sa darima darde on debbo dari, joom galle ma ne wawi jogade e ma tuuya, joga e ma saaha foof, musidɓe tedduɓe, jarabi. Ha tawa ala to hakkille mum wonata so wona e maɗa. Ɗum noon, bandiraɓe rewɓe, toppitoɗe koye mon, toppitoɗon entretien mon. Ko ɗon kadi ko fate entretien debbo, musidɓe tedduɓe, bandiraɓe musidɓe woɗɓe, toppitoɗe rewɓe ɓe. Debbo wona maade kuɓuyal manngal e galle, mbaɗa ɗum e galle lewru maydu fof, aɗa nelda ɗum ration timmuɗo, wona ration jogoto debbo. Jogoto debbo koko wiyete entretien. Heewi, musidɓe tedduɓe, nde debbo neldete ration galle, tawa ration ni timmi, tawa haydara ala ko dañata hen, kene ɓurta e mo, walla kene toppito hoore makko. Toppitoɗen rewɓe ɓe, toppitoɗen rewɓe ɓe, ɓe mbaɗe entretien, no neɗɗo toppitirto oto mum, no neɗɗo toppitirto moto mum, no neɗɗo toppitirto téléphone mum. Musidɓe tedduɓe, o foti toppitade ko joom suudu makko, o salo joom suudu makko ɓurede, o salo joom suudu makko yawede. Nde wonno joom suudu makko so yawama, kanko yawa. Joom suudu makko so ɓurama, ko kanko ɓura. Joom suudu makko so jaasi, ko kanko jaasi. Heewi to debbo iyo itta e galle bamum, tawa e saaha mo wone galle bam makko nde, kala jiiɗo mo fawa e makko, so fawi e makko yitere, hande ɗum e hoore mum. Jiiɗo mo fof jarribe e makko, tawa ko an gorko, ko an arsiki ma, ko an yeɗamo. O naata e galle maɗa hitande duuɓi ɗiɗi, pottuɗe e makko fof, faytamo ronka andidemo holko ɓuri ɗum hersinade, musidɓe tedduɓe. Holko ɓuri yodde itta debbo ene ɓoɓɓi galle bamum, itta debbo ene furɗi, ene feña, gaɓɓule ene naati, musidɓe tedduɓe, ene ɗomti, ene wayno gandanɗa hoore maɗa ɗo lekki mbayruki rosede, gadda ɗum e galle maɗa, toppitoɗa on debbo, o wona ko wiyete condition ngaji moƴƴi, o wona hen hitande duuɓi ɗiɗi, o wellito, o lakkito, mbaadi makko yalta, gaɓɓule ɗomtunoɗe ɗe fuu yalta, musidɓe tedduɓe fof yalta e makko. Kala ko ñanti cikka ko ɓuri yodde, pottuɗe e makko fof wiye koram kaari kay, ndeke ko debbo joɗɗo wonno, wonduno tan ko caɗele e aduna. Holko ɓuri ɗum yodde, holko ɓuri ɗum fewde, musidɓe tedduɓe? Nde won noon debbo so fooƴi galle jinnaɓe, galle joom galle mum, ko yimɓe miijoto fof, hay goto miijota ko o ñamata, miijota ko o yarata. Mbiyete mataw ko mette ɓernde o wondi, mataw ko kiram o wondi, mataw joom galle makko ne hiiɗimo, mataw e siko en ne kiiɗimo, mataw gorko o fejjata e makko, jaldata e makko. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, toppitoɗen suddiɓe ɓe, ɓe mbaɗe entretien moƴƴo, ɓe nguura gurnameje moƴƴe. Heewi to gorko yalti joom galle muɗum, joom suudu makko namdomo hay soko 200 ko soodi sabunde, walla wiyamo ne jogii hannde innde, walla ne jogii yannge, walla wol sehil mum suddinta hannde. Gorko wiya, "Haydara mi alaa, haa mi arta, haydara alaa ɗo. Aan ne njiiɗaami fof ko aɗa sukli kaalisa." Calanoɗaa joom suudu maaɗa, njalta damar galle, e potta ɗon e Binta Guuro gooto, moosan ma, jalan ma, wiima ya rokku ɗum 1000, walla ya rokku ɗum 200, ya rokku ɗum 400, no sooda crédit. Itta 1000, ndokka ɗum, mbiya ɗum yo naw wecce ɗo. Tawa nganndanɗaa hoore maaɗa a heɓaani baraje, a heɓi heen kuddi. Nde won noon Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, o wi hay soko longere, hay soko longere mbaɗɗa e hunuko joom suudu maaɗa, aɗa windane baraje. Hay soko longere mbaɗɗa e hunuko joom suudu maaɗa, aɗa windane baraje. Sa takkima e joom suudu maaɗa, aɗa fijja e mum, aɗa jalda e mum, ene jala, aɗa weltinuma, aɗa windane baraje. Sa wonde joom suudu maaɗa, aɗa windane baraje. Sa ƴetti sarben maaɗa, aɗa lotoyo, aɗa windane baraje. Musidɓe tedduɓe, holko ɓuri ɗum wadde fayida? Ɗum fof noon, gorko woppa ɗum, yaha to windante bakkatuji, to bonnata énergie mum, bonna kaalis mum, bonna fulla mum, bonna fayida mum. Tawa musidɓe tedduɓe ko mbatta toon ko, ko ƴeewata toon ko aɗa woppi gayi. Tawa ko an jeyani hoore maɗa, wona hunde fonde toppirɗen koye men musidɓe tedduɓe. Eɗen mbiɗi wasiyade bandiraɓe kadi to banggue needi, to needi bandiraɓe rewɓe men to banggue needi. To banggue needi, needi sukaɓe nde wonnoon mbiɗen dewgal. Caggal beelemma dewgal ene yiile hen ɓesgu. Ɓesgu noon, musidɓe tedduɓe, ɓesgu fof e tidde. Ɓuri tidde ko neede ɓesgu ngu tawa koye needi moƴƴiri ɓe neha. Nde wonnoon sa nehi ɓiɗɗo, no ɓiɗɗo barkinirta, wona ɓiɗɗo leñol fof, wona ɓiɗɗo yakare galle, wona yakare wuro, wona yakare leñol. On ɓiɗɗo sa nehanimo needi moƴƴiri, so tawi ko needi bondi o nehi, omo wawi bonnude leñol ngol pop. Nde wonnoon ala fof ko ɓuri hersinade, ala fof ko ɓuri hamnade. Nane neɗɗo nani ko violeur, ko baɗum kaari ko violeur, holko ha ɓuri ɗum hamnade? Kaari kay ko gujjo, gujjo hanki o kay ko ɓi kaari, gujjo hanki o kay ko denɗum kaari, gujjo hanki o kay ko miñum kaari, holko ɓuri ɗum hamnade musidɓe tedduɓe? Gujjo kay ko wuro kaari en jeeya, gujjo kay ko wuro nanngam walla ko région kaari jeeya, holko ɓuri ɗum hamnade musidɓe tedduɓe? Ndeke en gandi sa jibini ɓiɗɗo a nehani ɗum needi moƴƴiri, omo wawi wonde ko wiyete danger public, o wona bonande dendagal diwan o, o hammina diwan. Nde won noon bewre, yimɓe hewɓe ne neha sukaɓe ɓe, bewna sukaɓe ɓe bewre, tawa nden bewre ɓe goni koye bonnude sukaɓe wona e needi. Hono bani men debbo Ummu Hani an heewi wiide e kala saaha, kala nde mo woppani wadde ɓiyum, commandant ma ɓiye namde impôt. Hol bewre bewnata ɓiye, sa renaki bewrude mo wol bewre, musidɓe tedduɓe, sa renaki kanko ɓiɗɗo ma bewre nde wontu puyre ha wonta kaaɗi. Mbasen wonnude sukaɓe ɓe haalisaji, mbasen wonnude sukaɓe ɓe kala koɓe goyani ɓe dokke, mbasen wadde ɓe gate, toppirɗen no winde yidde ɓiyum ko needi ɗum needi moƴƴiri, yidde ɓiyum ko toppitade no jangguiri, mbaɗa ɗum promesse uji so janggi, sa paasi, sa ari ha sabba nanggam, mi rogge ha nanggam, sa janggoyi, a huñima leeso ma, mami hokke ɗum ɗo. Kadi bandiraɓe tinnoɗen mbasen fenande sukaɓe ɓe. Kala ko cukalel namde ma, babiraɓe men mawɓe hewɓe ne keewi, cukalel ma na ɓiya namdo ma hunde, mbiya so Allah jaaɓi, eyyi so Allah jaaɓi ma mi waɗane, eyyi ala probléme ha janggo. Janggo ara cukalel ngel mbasa rokkude ɗum, a fenanimo, ma wonattu hoolade ma, janggo e jaam kanko ne ma wottu penowo. Nde wonnoon o yi aɗa fena. Eɗen keewi haalde mbiɗen suka kala ko yi jinnaɓe mum ne mbaɗa, ko hen heewi timtinade sikkar kene moƴƴi. Sa wi cukalel komi piyowo ma, hoto wat komi piyowo ma, so waɗi fiiɗum hay soko sese fiiɗum. Sa wi ɗum hoto wat komi pinowo ma, so waɗi pin ɗum. Sa wi sa waɗi ɗum komi jeenowo ma, so waɗi tinno yen ɗum. Jinnaɓe toppitoɗen wadde tenir promesse. Kala ko mbiɗa waɗa promesse, wona promesse noon wadde punition walla promesse jeenari. Kala ko fodanɗa neɗɗo, fodanɗa ɓiye, waɗan ɗum. Anda janggo e jaam, saabu heewi to neɗɗo wi cukalel sa waɗi komi piyowo ma, ngel waɗa, ngel gayna, ngel doga mbasa fiide ngel. Janggo mbiya sa waɗi komi piyowo ma, o miijo hanki a wino sa waɗi komi piyowo ma a fiyanimo, walla sa waɗi komi pinowo ma a pinanimo, mbasa musidɓe tedduɓe pindemo o watta doktande ɗum. Piggal, eɗen neha sukaɓe piggal, kono piggal nehata cukalel. Kadi hay saɗa fiya cukalel, o fiya ɗum piggal, tawa wona piggal gañowol ɗum. Tawa kadi wona e nokkuji fof fiyete, hello e hakkille cukalel wona needi. Kurus e hoore cukalel wona needi. Womre cukalel wona needi. Musidɓe tedduɓe, cukalel ɓuri moƴƴude ko hota hebben ɗum piile. Ya hulɓin ɗum, ya fuftu ɗum, ya waɗ ɗum pinir saha. Mbiya ɗum hayso ko fa nder suudu mum, mbaɗa ɗum e lowgel yo won ɗon. Kaɗa ɗum yebde télé, kaɗa ɗum ko yiɗi. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɓuri moƴƴude e cukalel e fiide ɗum e kala saha. Piggal wona needi. Toppitoɗen sukaaɓe, ɓeeɗo sukaaɓe ɓe en jibinaani, onon banndiraaɓe rewɓe on jibinaani. Sukaaɓe ɓe tawɗon e galleeji, ɓe heen ko sukaaɓe ɓe neeɗon, ɓe heen ko sukaaɓe nganndanɗaa hoore maaɗa ɓe yummumen ceera, ɓe heen ko sukaaɓe goram alyetimaaɓe ɓe neene mumen maayi. Ɓeen ene teska yoga e maɓɓe, ene tampina e galleeji he no feewi, no feewi. Sabu en njii sukaaɓe ɓe yummumen maayi walla ɓe yummumen ceera, mbaalata e nder cuuɗi, walla maɓɓe ni ko nder cuisine to sagginte ko toon mbaalata. Woli heen ngalaa cuddaare, cuddoto ko gude mumen. Woli heen mbaalata e nder pavillon ŋaaji. Woli heen sahaa yummiraaɗo, sahaa fof, hay so mbaalata nder pavillon ŋaaji, sahaa fof a yurnoto. Ƴeewa tawi sukaaɓe ma ene peewniti, sa tawi sukaaɓe ma peewnitaaka aɗa feewi fodde ngel, njaltina ɗum boowal, walla ndaasa ɗum, walla saɗa findina mo, pindina mo e cagdele, ndokka mo liggeyaaji muusɗi, liggeyaaji bonɗi, kaɗa mo ñaamde, kaɗa mo haccitaade no foti haccitaade, itta sukaaɓe ma mbiya aɗa fawa e dow makko. Musidɓe tedduɓe, a miijaaki ka maayo no ngel ɗo jinnaaɗo, jinnaaɓe mum maayiri. A miijaaki ka ceereteeɗo no ngel ɗo cukalel jinnaaɓe mum ceerda keddiɗa ɗon. A miijaaki janngo e jam ko mbaɗata ngel ɗo cukalel ko a yiɗa sukaaɓe ma mbaɗe ɗum. Musidɓe tedduɓe, mbatten heen hakkillaaji no feewi. Kadi ngannde kala ɓeen sukaaɓe wonɓe e galleeji ɓurɓe tampineede, ɓurɓe haamneede, wona rewɓe, wona worɓe, sahaa kaɗe janngude, sahaa njanngoya ngarta mbaasa wottaade, sahaa njanngoya kaccitaaki. Musidɓe tedduɓe, ƴetta mburu mbaɗa e kartabal ɓiye, ƴetta kafe haa heewa ndokka ɓiye, oɗo ndokka ɗum seeɗa. O yaha école, son teskima, ma on taw o kaɗaɗo haccitaade, o dokkaɗo mburiyal seeɗa, ma taw ko kanko ɓuri fertude to école to. Oɗo kaamɗo haa ɗanni e Allah e haɓde yummiraaɗo, o yaada e ɓiye, ma yi kanko mo yahaani yaadani hay mbuuɗu, on ɓurata ɓiye o ngannduɗaa hoore maaɗa udditaade. Ko on Allah udditta ɗum, ko on Allah rokkata ɗum haa yaaja, Allah rokka ɗum haa heewa. Nde won noon Allah ɗaanotaako, nde won noon kadi musidɓe tedduɓe, Allah juumata, Allah ñaamata suukara kadi saka yeene. Musidɓe tedduɓe, toppitoɗen ɓeen sukaaɓe nehaaɓe e galleeji. Kala cukalel neha ngel e galle, aan baaba watte ma, watte hakkille ɓeen sukaaɓe kala sahaa. Aan yummiraaɗo toppito ɓeen sukaaɓe. Ngannda ngel ɗo jibinaama yummum yehi, Allah anndi naftortooɗo. Ngel ɗo jibinaama yummum seeraama ko aan wonde e mum galle. Hay sinno ko ration dañi ene nelda baamum ration o, ma baabiraaɗo watte barme ñaama heen aan. Ɗum noon toppitoɗen ɓeeɗo sukaaɓe. Nanngiren sukaaɓe ɓe ko sukaaɓe on ko onon jibini ɓe. Mbaason rewɓe nawliraaɓe sukaaɓe, mbaason hollude sukaaɓe ɓe nawliigu hakkunde mon. Mbaason jannginde sukaaɓe ɓe nawliigu hakkunde mon. Nde won noon heewi to rewɓe nawliraaɓe, ɓe janngina sukaaɓe maɓɓe nawliigu, haa sukaaɓe ɓe ngonta nawliigu hakkunde mumen, adda ɓinngu baabaagu, adda ngañgu. Tawa ko ɓeeɗo jiiduɓe baaba gooto, musidɓe tedduɓe. Ɓe mbonna nguurdameeje maɓɓe, ɓe ngañondira, ɓe liggondira, ɓe mbonnondira. Sahaa wooda ƴamaaɗo keddiɗo yaha bonnitoya, tawa nganndanɗaa hoore maaɗa fof ko jinnaaɓe caabi ɗum. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, nehen sukaaɓe men needi moƴƴiri, ɓen neho e needi moƴƴiri. Nde won noon mbiɗen fof ko heɓoto, heɓoto koye dewle moƴƴe. So dewle moƴƴi, fof moƴƴi, ɓesngu moƴƴu daño heen, barke dañe heen. Musidɓe tedduɓe, ko sehil mon, musidɗo mon Qaali Abuuba. Yo Allah rokku en ñallude e jam. Buuɗal yurmeende so ferii feeñi, feeñi e nde winndere. Moni fof ɗuwo e ngal buuɗal yurmeende. Ɓataake men buuɗal yurmeende ko wasiyaaji ko faati e galleeji men. On ñaagaama heen noon yaafuya kala heen ko ooñi e haala he.